weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toppodora giya lobbudu duwe jayina pendawo kon waktu yoni hato darila barka kame jama alwali en jiya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal subaka hannde o accident musɗo baɗɗo to mbour yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen to leydi mauritanie caggal jillu horejo leydi mauritanie to espagne c'était timmuɗo yillima to noksoɗa gam kaldigal hakkude golle leyɗele ɗiɗiɗe to leydi mali caggal nde état major général armée leydi ndi holliti mali wasi koninkoɓe mum nayo taw koye fiyande boni limore mayɓe mabɓe ɓeydima yettima ha sappo ya jeegomo taw ko koninke wasi hen fittande mum to leydi guine jonde jonte tati kaldigal gonga e gonga ɓiɓɓe leydi ndi kala udditi ñalawma hanke o taw udditi koye dande binta laali so gonɗo e ciltal cintam carriére muɗum to côte d'ivoire joom suudu lora bagbo woni simon bagbo to leydi gana joɗodima wonande ɓen dognoɓe leydi mumen guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ha hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya goto burkina faso kabaruuji men ma en jaton to nigéria algérie rca ha fayma to cameroun arabie saoudite kame ukraine e russie ma en jaa ha toon to hama en jaton to sina musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kala rafi mo allah addi omo jippini kene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkoredinoro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkoredinoro ko ala rewam ala efe ala haydara ko joomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an jogiiɗo caɗele koyɗe muusoje mo ɗaɗi mum dognata ƴiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓandu wuloru jogiiɗo avc jogii cardiaque nangata taare jogiiɗo caɗele ngoragu jokkodira e gorela teya hewɓe kutorima gorel teya kolliti jiitima hen aafiya mawɗo no feewi hayso tawi wona rafiji limtaɗi ɗi gorel teya ko nafoore mawde ko nafoore moƴƴere an jottiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe muusoje tuƴiɗo koyɗe muusoje jokkodir e gorel teya so tawi koto italie gonɗa jokkodirta koye ceerno abouli plus 39 339 85 77 739 so tawi koto espagne gonɗa jokkodirta koye boy touré plus 34 634 29 22 96 so tawi koto centre afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto états-unis de amérique gonɗa abou so kawral fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi france gonɗa haruna gayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com kala hen ko jiɗɗa sa jokkodira ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓe musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya dañen jaam maître adama balde ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa
maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗori koni mondialement. maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi moƴƴuɗo longal bawɗo listihara malaɗo wune sanne sanne. maître Adama Baldé ene yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji, ronkuɓe hebde visa ji e ronkuɓe hebde nationalité namdiɓe nationalité en donki hebde ha dandiyankoɓe ronkuɓe hebde kayitaji e ronkuɓe dañde golle kala. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men uddi liggiɓe ha tampi enen donki udditade jokkodire maître Adama Baldé joni joni haajuma humto ha no hannirta ni. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen sattiraɓe ɓesgu e sattiraɓe dewle. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen wonduɓe gorko ladde walla e debbo ladde jokkodire maître Adama Baldé joni joni haajuma humto. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruuji e wonduɓe liggeyaji bonɗi o fitta ha soro ladde. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen joguiɓe caɗele goragu, ɓen ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala jokkodire maître Adama Baldé joni haajuma humto. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni kadi omo tawe to Dakar to legal golf. so tawi ko numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 877 45 49 walla mbaɗa 33 877 00 34. so tawi ko numéro ji makko téléphone, numéro ji makko portable, numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09. so tawi kadi a yeehi to hello makko YouTube a waɗi maître Adama Baldé jinganen fuladu ma yi toon golle paydude no fewi ɗe o gollato. maître Adama Baldé ko labɗo reedu jiɗɗo leñol ngol laaɓaɗo golle mum joguiɗo seedantagal mum ha timmi nan mbadden danɗo faade makko. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase tati mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba hoorejo leydi Sénégal. Macky Sall woni hoorejo Union africaine konngudi makko hanki o erima pelle windere ha tenti kadi e booña windere o saaha nde mbattata haqqillaji men e Afrique nde tawno faggudu Afrique kamen ngaluji men kala ɗo saaha koko yirbi no feewi ha tenti noon ko fate banggue oɗo henna guerre gonɗo to Ukraine hakkude mum e Russie nde tawno ko ɓuuri hewde leyɗele Afrique mbawna koye mumen kala kene ñaama kene jara kene cafroto kala koma jiggoyo ɗum noon ene hula no wiiri yoga e jayndeli windere kala ya taw faggudu Afrique jogorani yattirde caggal o saaha mo gonɗen ha joni koye Sénégal keddoren gartaten koye catala HSF woni gardegol Boubacar Seye woni ɓen wiyeteɓe horizon sans frontiére ɓe kolliti wonande leydi Allemagne kame Espagne ma gartir won e ɓiɓɓe Sénégal naɓe taweteɓe ɗen leyɗele taw kadi jomin no goniri toon gonani mbaadi peewala ngala kayitaji timmuɗi teni kadi gonani gona ngala pewgal no feewi hen ndi wawa iwata ko jamma hannde o to Allemagne waɗa Espagne waɗa escale toon to Madrid woni Espagne ƴetta ɗon ɓen wonɓe subaka janggo alhamisa ɓe jetto e leydi mabɓe Sénégal duuɓi capanɗe naya koɓe naate armée leydi Sénégal woni ɓen rewɓe wonɓe e police national mo leydi Sénégal waɗi duuɓi capannayyi ko debbo woni dadiyanke e nder gendi ndi ɗum noon mawninde duuɓi mabɓe capanɗe nayyi ñalawma janggo alhamisa fayanma aljuma kala
ma yuɓɓine ñalɗi mabɓe tawtorede jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni Antoine Félix Abdoulaye Diome ma waɗ yewtere mum kame haalande mum kala ko wona ɗum ko ñande aljuma nde kikiɗe kirɗo no feewi Youssou Ndour yimyenke ngana ma waɗanɓe hirande mawde no feewi taw kadi ene yaadi e dande mum ngam oɗo saaha hirjindeɓe e koɓe goni e dow mum nde tawno wona hunde wemde no feewi ɓen waranaɓe e ɓen gañiɓe taw kadi ha hande ene nguuri walla ɓen waranaɓe taw kadi ganduɗa ɓiɓɓe mumen hande ne keddi e ɓen maynoɓe taw kadi ganduɗa koye fiyande wannode to golfo ha ganduɗa laamu leydi Sénégal nelin toon koninkoɓe yonɓe no feewi to Arabie Saoudite ngam wallide kowet taw ganduɗa koye haare Irak faade e nder leydi kowet caggal noon wonande nde laana mabɓe yani waɗino hewɓe wasɓe hen pittali mumen ɓen noon waranaɓe e ɓen gañiɓe moɓodiri caggal kay nde ɓe natani hofgo juuɗe caggal nde ɓe natani hofgo gueddere ɓe ñamata ɓe jarata ɗum ko caggal mandidde oɗon ñalawma nde ɓe janggi Qur'ana ɓe duwani ɓen mayɓe mabɓe kolliti eta Sénégal heeɓino wonande koppareje jonde giwɗe e laamu leydi kowet kono ha hande kamɓe ala kala koɓe jii hen haydara yaadu oɗo kikiɗe hande o wonande ɓen wiyeteɓe frappe kame yana mar yaadu mabɓe hande ndi ɓe jinno wadde préfet oɗo saha haaɗiɓe yettoyade won e nokkuji ɗo ɓe jinno yaade yuɓɓinde yaadu mabɓe ɗum noon gam hulede hen woto bonnude ya ngara o kadi wata addude hen fitinaji kame caɗele ɗon ɗo ɓe dokka yoɓe kadɗo noon ɓe kolliti ɗon ene fadiriɓe no feewi no feewi ɗum noon ko yiddeɓe haɓade taw kadi ganduɗa ko kuulal ñawanogal walla ni kuulal cuɓanogal gotonogal e nder leydi Sénégal woni parrainage nde wawata ittede ko adi ɗiɗo hen sumgoji ɗo tan e lebbi tati paaɗi taw ko sumgoji sarɗi yankoɓe tedduɓe jogorɓe joɗoyade toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ala kala ñalawma garowo e nder leydi Sénégal taw haala Ousmane Sonko kame Adji Sarr haalaka ɗum ko caggal ñalawma hanki o jeynoɗo on salon de massage biyeteɗo Ndeye Khady Ndiaye caggal nde notoyi on ñawowo kene foto wonde waktuji jeetati mo huccodiri e on ngam losko kame haalay artude yogay konguɗi makko holliti konguɗi makko hanki ɓurɗi ɓattade e yeeso hujjiyanke makko konguɗi ɓurɗi ɓattade oɗo saaha laɓɓinde Ousmane Sonko ko wona ɗum ko noon joom galle makko hande ne fada ɗo yeeso oɗon ñawo ma en garto e ɗiɗon kabaruuji parcelle unité 19 tonne kadi ko debbo AAB mo ganduɗa jarowo duuɓi nogas e joyya desondirɗo e joom galle mum joom galle makko yarata koye duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi ɓe dañji sukaɓe ɗiɗo ko wona ɗum ko ɓe mbaddi duuɓi nayyi dewgal kono gorko wuuri tan e kala saaha so tawi mettini ko sokkudemo kelle walla goɓɓe woni piggal ganduɗa woni worɓe ne ngoodi ko fiyoɓe tan kanko debbo on nde o tampi o haaɓi haade mayde jolde hen nden woni o suuti nde o suuti nde noon kanko debbo kanko gorko noon sa kala o watti yaade toon ngam welno yaade kono debbo holliti kañum yiɗa hankkadi ni ngal dewgal koko yiiɗi yaltude hen ha laaɓa caggal no wara salminde ɓiɓɓeɓe nde o yenana noon debbo hankkadi ni ko jaltuɗe makko ha laaɓa o yehi sodoy essence wonande ɗon ɗo galle esika en ɗo debbo walata ɗo suudu ndun wonande follantere nde hucciti koye bedda o roofi hen pétrole makko walla on essence mo soodi ngam yidde duppude nduɗon suudu hawre wonnoɓe ɗon jiima o saaha mo tawe e juuɗe dadiɓe ngam waɗede garde à vue to Mbour accident musɗo baɗɗo hande 4h jamma to pont nokku bireɗo Mballinga ko wuuro wiite noon pont ngabbirɗo no ko ɗon tigui auto ji ɗiɗi mbaddi coalition ɗin tigui pelɓodiri ɗon ɗin ko camion goto ene wondi e honnol goto ko kanji pelɓodiri ɗon caggal nde ɓe teɓɓiti waɗi yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumen neɗɗo goto gañimi hen gañanɗe musde no fewi to weeli ngara wuuro wiyetego saare mawde baaha tonne kadi ko tana kewi toon caggal nde kewno toon to région mo Kédougou e wuuro wiyetego ñeminki ha ganduɗa cukalel jarano guele lebbi jeeɗiɗi walla ni lebbi sappo wedda e woyndu haala mum gasani taw ngol lawol kadi ko cukalel jarowel e lebbi sappo e jeegom kañum wedda e woyndu sara galle mumen ɗum ko jamma hanki o sanga 4h jamma on debbo tumaɗo kam e on balliɗɗo oɗon debbo kala ɗo sahani tawe
e juuɗe police ngam loskoji waɗede hen to lycée Limamoulaye Guédiawaye Dakar jaggama toon tato hen goto ko élève goɗɗo ko étudiant goɗɗo ko tailleur ɗum noon ko tawede mabɓe huuɗo bonko ko hinde chanvre indien taw ko huuɗo bonko ko woni koɓe jinno yeyde taw koye oɗon école to lycée kikiɗe hanki kirɗo sanga 18 h ɓe dari e yeeso oɗon tribunal laawol autorité ila Touba gollotoɓe toon hanki gila hanki hande kolliti metti mumen no fewi ma ñungu juuɗe men caggal sifande guila hitande ujunaje ɗe 19 ngam golle mabɓe kono ɓe teskima hande ɓe ngala e caisse de sécurité sociale o kadi ko wona ɗum ko ɓe pamani no ɓe gollitini haydara liberté 6 kaso mum hanki dañi koɗo on koɗo noon ko joom suudu Mamadou Diop biyeteɗo Diop ICS on joom suudu mum woni Aissata Seydi kam tigui wedda toon hanki caggal nde dadiɓe gendarme Faidherbe garanimo galle makko fati e banggue oɗo saaha tumede wonande mo dirtini ngaaluji jonɗi oɗon joom galle makko ma en jaa ha toon to Casamance Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe ma artane ndeɗo hen fiyande wonde toon toon to Ziguinchor kam e Casamance kala. Assalamu aleykum moɗon Weltaare TV sukaɓe Afrique kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor écotari Ziguinchor département Bignona eɗen gandi aset jawtuɗo ene wayno jangu musngu waɗi toon ɗo nokku biyeteɗo Bajura hakkunde muɗum e Bignona 7 kilométre kilo 7 ene wayno waktu 7 subaka otoji umminoɗi Ziguinchor ene peewi Dakar fodde nogas e goo oto ene wayno hawre e robe laaɓe Salif Sadio hawnitinoɓe ma ɓe ko ɓoccitinoɓe kisa noon ɓe kawre e ɗiɗo otoji woni janggu hakkude mabɓe ala mayɗo noon kono noon jawdi heɓtama en namdima gonanɗo en toon correspondant to Bignona o namdima armée ɓe kettanama million ngaji 7 nde wonno lawol ngol ko lawol commerçant so tawi ina cumoyo ko ɗon mbawata rewde so ndewani bateau walla ndewani avion wona portable ala ko ɓe keddi e ko kala ko wawi nafde ɓe kipte ha laaɓi ɓe uni e nder ladde e jeehi noon fodde ɗeeruji naggam nde armée ɗe fuɗɗi tinde ari ɗon kañum sokki e ladde abbade ɗiɗo kabaruuji peeñi to on toon banggue ñande aset nde ɗum noon nde wonno eɗen gandi ɗum ne hewno kewde e ngol lawol kono noon ɗiɗo duuɓi fof ene wayno ɗum wayrino wadde ɗum e lawol ummaɗo ɗo Ziguinchor fewde Kolda walla lawol ummanode ɗo fewde Cap Skirring mba lawol ummade ɗo fewde frontiére Guinée Bissau ɗum ɗo fof ne hewno kewde kono noon ina wayno ɗeɗo balɗe ñande aset nde subaka ko ɗum fini to e nder département Bignona wuro wiyetengo Bajura ɗum noon bandiraɓe eɗen gandi so tawi ɗum ɗo urbitima wayini kulhuli kewat e lawol ngol ɗum noon yo Allah hana en ɗo musiba enen fof eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala Allah hana en ɗiɗo janguji Allah lomtinana en moƴƴere ɗiɗo kabaruuji garanno ɗo e nder Zig FM Weltaare TV musidɗo mon Ahmada Kebe dokko on kabaruuji ɗo e radio Zig FM Allah jarama on jarama yallah hokku en walde jam. Allahumma amina ya rabbal alamina. Amadou Kebe Zik FM gollema jooɗi sen giwi to leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie to Nouadhibou dande maayo yuɓɓinama toon ñalɗi safara puɗɗiɗi gila ñalawma hanki o taw ganduɗa ko safroɓe iwɓe to leydi France arɓe wallidde wonande ɓen joguiɓe ñabbuji ganiɗi no fewi ngam safude joomen to hay mbuɗo ayoɓani ɗin ñalɗi noon ko fate banggue ceekande ñoƴde ɗum ɗi hinde surgical kono ne kadi ophtalmological joguiɓe caɗele guite e goɗɗum ko winditi ko kala woni 1,200 neɗɗo jonde golle to Madrid ɗum ko caggal nde hoorejo leydi Mauritanie wanno toon jillu mum jillu balɗe tati
ngam yiilade gollondirteɓe hakkunde leyɗele ɗiɗɗe moƴƴitinde gurdam golle hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ganduɗa guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati ha yettiɗo hen kala hitande arde jokkodiral hakkunde Espagne kame leydi Mauritanie ne ɓeydo yarude yeeso ɓen yilliɓe e nder leydi Mauritanie woni délégation timmude toppittoɓe ko fate banggue ciifande golle hakkunde leyɗele nde ɓe joɗodi yoga e setteji ɗo leydi Mauritanie e tawtorede jagorɗo gueɗe hakkude jagorɗo joguiɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie kala kaldigala ko fati kaldigala ko ka jafuɗon kaldigala ko fate banggue jokkodirala to banggue ndema eɗen gandi kam jogui leydi jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie bismima wonande directeur d'Afrique de l'Ouest kame central kala ko fati banggue fonds international ɓamtare ndema e nder Afrique de l'Ouest ha fayma central kala nden jonde waɗi ko ñalawma hanki o ngam gostodirala miijoji hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kono ne kadi taw kadi ganduɗa ko sifande ɓurde wawde duumade wallodirde ndema e leydi Mauritanie kam e leyɗele taweteɗe e oɗon fond kala cattala darnanongal ha dari wondi e yeeso hoorejo leydi Mauritanie puɗɗima golle mumen ngam yurnitade golle ɓen gollotoɓe reenoɓe golle ɓen gollotoɓe yurnitade ko fate banggue gueɗe ɗe ndewani lawol haɓade kala ken wiye mbuñaari ma jillo puɗɗo jilu men yoga e jagorde ha tente jagorde 5 ma mbat mission ngaji jeetati taw koye nder jagorde 5 kame gollototon kala yurnitade golle mabɓe eɗen golle kala ngam yurnitade no ɓuuri wawde yuɓɓinirede kala jagorɗo kono mo leydi Mauritanie jonde muɗum hakkude mum e commanda woni on hannana wuldu sidi woni jagorɗo kono mo leydi Mauritanie woni e commanda G5 Sahel woni jafoɗon commanda G5 Sahel ɓe dañi joɗorade woni Oumar Rikkimbo ɓe dañi joɗorade hanki ngam yewtidde ko fate banggue gurdam G5 Sahel kam e golle mum kala jagorɗo jonde jagorɗo jangde ɗum ko caggala nde yoga e sarɗi yankoɓe walla mbiyen yoga e sandikaji leydi ndi ha tente sandikaji heedanɓe jangde caggal nde jinno wonande ngalɗo ndeɗo toɓɓere nde ɗiggata no fewi jagorɗo noon arti e ndeɗon toɓɓere wonande ɓen rewɓe jibinɓe fodɓe joɗade ken wona lewru nde mbawata hebde ɓosordi mumen kono ne kadi ɓen mayiraɓe so tawi joɗima nde mbawata hebde kono ne kadi on joɗiɗo kene foto wonde balɗe 10 arani e golle muɗum taw kadi ne addi ɗerwol gueɗen hollita ko jeeyi sababu arani kala ene wawi hebde kala ke ene wiye ɓosorgol mum ɗum noon ko yidde ndeɓe jinno hebde gila ko ɓooyi aɓe donkuno hebde ɗuma jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie tawama hanki jonde fuɗɗinde hannde kame janggo kala toon to Caire lamorgo leydi Égypte ɗum noon ko jonde jagorɗe cellal ɓalli ɗe leyɗele arabeɓe jonde wattude 56 jonde 23 ha 24 nduɗo henna lewru ɗum noon ko yewtude ko fati e banggue cellal ɓalli e ɓeydude kaldigal kam e wittoji won e rafiji haɓe mbawa addude cellala yoga eɗen leyɗele arabeɓe taweteɓe e nder ɓen wonande ligue araba to Mauritanie keddana ha joni jeeyeten ko ton to Zouayrata ene tawe nder état mo Trésor ton to Zouayrata ko ouvrier goto gollotonoɗo e gollorgal ciggowal ko fate banggue kaaƴe ɗum noon caggal nde o naati e mulina goto ngam yidde fittude kaaƴe gonnoɗe nder ɗe nde o gayni o faye goɗɗo wo noddi noon kettuɗo e oɗon fanno e wiide jayde Sahara Média ngam yidde fittoyde banggue goɗɗo kono kadi ne gasa taw on nanani ɗum walla taw wattani hen haqqille muɗum dañi noon machine goɗɗo nde huɓɓi nde mataw ko ɗon ñaafimo ɓooyi noon kene wona waktu ko ɗon tawa omo waasi fittandu makko no ɗo saaha luskoji ene jokki e oɗon fannu sengiwi to leydi Mauritanie koto mali paɗen fiyande boni kame tesit kala addi wargoji kewɗi no fewi ɗum noon wonande état major général de l'armée maydi Mali hollitino koñinkoɓe nayo ɓe fama mbasine pittal men 17 gañinoma hen eno wiruno wonande 22 taw ko jihadiyanke woni wasi en fittandu mum kono noon
cimtol gongol jaltugol caggal limore mayɓe nde ɓeydade kene foto wonde 16 koninke wasi fittande muɗum capanɗe tato e jeeɗiɗo taw ko nodditirtoɗo jihadiyanke wasi hen fittande muɗum finoɓe tokkoro ha to bankas kame gawo kala jonni ndeɗon fiyande caggal wonande nde fama notti e ɓeɗo hen jogitiɓe armeji taweteɓe on diwana oɗo saaɓe ñaagui tan nde koninkoɓe leydi Mali ɓeydata fiyande men ɓeyda kadi fittude dignal ngal ha newna yangara hakkude finoɓe e nder ɗiɗon nokkuji kala koye on sifa hande jayde Mali acti kikiɗe kirɗo hanki o suka gorko kam woni biftaɗo e lawol gawo taw kadi ganduɗa ko worɓe ɗiɗo jogitiɓe armeji biftimo kono andaka hokko jeeyi sababu ha ɓen mbawi nawdemo te haɗo andaka tawa barahana koninkoɓe leydi France kañumenne kolliti kame diɗɗal mumen takkuba kolliti opération goto moɓe mbanno to 1 second kamɓe ɓe nangui kene foto wonde 11 wonande ceɓɓitiɗe jogitiɓe armeji kono nonne kadi ɓe nangui toon gueɗe kewɗe ɓe bonni kene foto wonde motoji 18 état majeur barhana nder studio mo tamani o holliti ɗum jagorɗo ndenka woni Dawouda Ali Mohamedun Dina joɗodima e ambassadeur mo leydi Qatar ɗum ko ñalawma hanki o gam sembolinde nden kay kisala to banggue koninkoɓe to banggue dadiyen kame matériel uji kala hakkude duwa kam e Bamako ha ɓuura wawde jokkodirde hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi kala to leydi Mali keddoɗen gattaten koye mayde Soumaïla Boubey Mayiga ha hande ne addi haala mawka no fewi nder leydi Mali ɗum ko caggal nde landaji lundo kolliti wona nde oɗo saabi erima kala ken wiye autopsie nde watte hen ko ɓuuri yawde ko noon laamu Bamako kañum haajaka ɗin ko guuɗi holliti kañum ala kala ko woni hen responsable mum caggal nde hewɓe kollino wonande hewɓe ɓattiɓe mo safroɓe mo kamɓe koreji mo kala e hojjiyanko makko hollitino yo nawe caggal leydi o wawa safroyade kono noon en jii konguɗi hoorejo leydi Niger holliti wonande ko laamu leydi Mali yooɓi fittano makko sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry jonte tati fuɗɗima ñalawma hanki o kaldigal gonga e wiide Mamadi Doumbouya yiddemo ko moni kala ko woni e ɓernde mum yo yaltin haalaɓe ɓe kamɓe kala ɓe gadda beldala ɗum noon teskama hanki halifaɓe diine aada e ɓen wonnoɓe koninkoɓe leydi ndi kame société civile woni ɓesgu leydi ndi kala e ɓen politicien en hayso tawi woni hen hewɓe ɓe garani kala moni kala suuti konngol mum kono Binta Laali Sow yimiyanke ngana debbo mo ganduɗa woni koye ciltam carriére muɗum kam hokka toon konngol hanki caggal nde o yimi o gayni o holliti o saha o woni koye siltude no fewi kono kadi omo yiiɗi siltude ciltam moƴƴam no fewi ɗum noon mo ñaagui ballal timmugal wonande hoorejo leydi ndi o saaha mo gonɗen woni goho makko e carriére musical makko noddede e hoorejo leydi kala o suuta konngoli makko o wona yimde ɗum noon ko fartange wonandemo ɗon ɗo woni e ciltam carriére makko ene gasa so tawi wayano ni hen ma wuur ha maaya taw o yimani e yeeso hoorejo leydi kono kadi teskama wonande UFDG landa selludela Diallo kami UFR woni Sidia Touré kene wona 57 landa sifnoɓe gila tan no gase gonduɗo lewru wonande tawtortake ndeɗo tawtortake oɗo henna dialogue national puɗɗiɗo hanke nder leydi Guinée gam hollirdeɓe wonande toɓɓe jogoɗe haaliɗen kala ala hen toɓɓere kala ndeɓe kumpita ala hen kala toɓɓere ndeɓe kalna selludere Diallo kañum tawtoraka ngal kaldigal Côte d'Ivoire Simon Bagbo joom suudu Laurent Bagbo hanki tawama toon to Accra lamorgo leydi Ghana wo joɗodima ɓen dogɓe ne moltoyi toon ha tenti noon eɓen waɓe toon exil koye mumen guila hitande ujunaji ɗi sappo hitande ujunaji ɗi sappo e goho ha ganduɗa waɗi wargoji kewɗi no fewi taw koye poɗodiral lefol laamu hakkude Alassane Dramane Ouattara kame Laurent Bagbo o dañi joɗorade mabɓe gam yewtidde mabɓe gueɗe kewɗe no fewi subaka hande o hocci ndiwa makko yaɓani wonande toon to Congo Kinshasa ɗo jogori wonde ha ñande 31 lewru mars ndu no gonɗen gam tawtore toon forum ko fate banggue rewɓe taw ko entrepreneuriat
wallodirde jomen taw ko cate ɗe o ɓurno andude no feewi to Burkina Faso wargoji koñinkoɓe nde ɗo yontere kala nan tan ɓeydi e nder leydi ndi kala ñalawma hanki o sarɗiyankoɓe lulima ngam suɓade hol gonowo hoorejo sarɗiyankoɓe maɓe Boubacara tungguine Boubacara tunggini kam woni cuɓaɗo ɗum noon on ko enseignant chercheur wonande université Nazi Boni mo Bobo Jula Sow kam woni toɗɗaɗo yo arde suudu sarɗiyeji e kala ko toɗɗa ko wonande capanɗe jeeɗiɗi e goho wonande sarɗiyanke wonɓe toon suuɗɓe toon konngol en ngam wotandemo o dañe ɓeena capanɗe 5 dande ɗiɗo ɓe o foɗodira no o fooli ɗumena to Nigéria ma itte haalaɓa kala kene wiye natgol leydi ndi tawa ala ko fati banggue test PCR saɗa jogui carnet vaccination taw ko vaccin covid oɗo henna ɓe gonɗen e dow muɗum saɗa jogui carnet ka vacciniɗo aɗa wawi nadde leydi Nigéria kala leydi ndi giwɗa tawa waɗani test PCR so tawi noon a ala carnet vaccination holliranima ka vacciniɗo alay saago jogoɗa wonande test PCR ɗe ganduɗa ko balɗe ɗiɗi ko adinde aɗa iwa ndin leydi ndi giwata ngal kuulal fuɗɗoto ko ñande 4 lewru avril fandu taw wi ko boss Moustapha kettoɗo e oɗon fannu to Algérie tatogol bisa jeeyi sababu jeegomo mbasi pittali men nogas e tato gañi men gañande musen fewi ɗum noon koye commune mo Elma El Bayda ene tawe e nder leydi ndi taw o yani koye mir isin pewnowo jamɗe to RCA gonnoɗo chef anti balaka woni Maxime makkoma hanki joɗima e yeeso cour pénal international hakkude makko e procureur Karima ɗum noon ko caggal wargoji ɗi o tuuma hitande ujunaji ɗe 13 hitande on ɗiɗi e 14 on procureur jaari no fewi wonande laamu leydi Tchad caggal nde o nanga toon ɓen jaaɓi tottirdemo wonande cour pénal international ko hanki dossier ji makko fuɗɗi udditede to Cameroun jagorɗo kono holliti wonande Boko Haram jamma beddoɗo henno yani e guure ɗiɗi wuro wiyetego Sando kami wuro wiyetego Wajiri ɗen guure ɗiɗi ɓe jani majje ɓe nawi toon ken wona 12 neɗɗo ɓe joɓima pittali yimɓe ɗiɗo to Arabie Saoudite batu taw ko jagorɗo diine hakkude mum e halfinaɓe ko fate banggue ɗowgol lewru korka fayandu kono ne kadi e ɓen tambiɓe juulirɗe leydi ndi kala o holliti o haaɗi kala kene wiye téléphone filmude ɓen almameɓe filmude ɓen juuloɓe wadde ɗum e nder réseau sociaux kala oɗo saaha ɓen toppittoɓe on fannude mbawa darade toppitade ɗum no fewi ko wona ɗum ko kadi ɓe noddinoɓe nde mbawata ɗoftade waktuji ɗi taw koye waktu kala noddinowo ene daari eɗo noddinta ɗo wawa hormade ɗum dira lewru ndu ɓen almeɓe kandi ɓurata heblade nde woni kala ɗoftoto sarɗiyeji baɗaɗi e nder lewru korka ɗi ko wona ɗum ko kala kene wiye peññingol walla jaltingol kala kene wiye image ni nate ni son taw ganduɗa ko fate banggue juulirɗe kala koko haɗa ha tiiɗi ɓe gaddi hen kuule kesa ha tenti noon ɓen tambiɓe nden kay kisal juulirɗe leydi ndi kala so tawi waktu tajgol yonti ya taw gueɗe ñameteɗe kala ɓattinama e nder nokkuji juulirɗi ɗi kala e nder leydi ndi ɗum noon ko jonde jokkude ko fate banggue heɓanade gueɗe fate banggue lewru kor kame hajju hay umra kala ken giwi e oɗon fannu jeeyeten ko ha toon to États-Unis d'Amérique Joe Biden horejo leydi ndi jillu mum ñalawma janggo faade leyɗele Europe to Allemagne ha to Pologne kala ma watton balɗe 4 gam jokkodiral hakkude leydi Amérique kam e leyɗele Europe Union européenne kolliti ma mbad batu mumen ñalawma janggo alhamis gam ɓeydude kadi yawde leydi Russie ha ɓuura tekkude Zelensky woni horejo leydi Ukraine yeeso wonande sarɗiyankoɓe Italie kono ne kadi yeeso sarɗiyankoɓe Japon wo erima ɗeɗo leyɗele kalde ɓurata kadi ñoƴƴude ha ɓuura musde ko fate banggue faggundu leydi Russie ganduɗa Russie kame bomboje mum dañi siwoɓade ke wona 117 suka fittande muɗum gila tan nogas e nayya lewru février ha yetti ɗo gonɗen kanko horejo leydi Ukraine e kala saha o serani e ñagade balle faade e Europe faade e ota kam e Amérique kala to Russie Alexei Navalny kañumne ko lundiyanke laamu leydi ndi ko lundiyanke Putin no fewi ñalawma hanki o
to tribunal mo Moscou tajanama duuɓi 9 e kasso ngam tumedemo ko fate banggue mbuñaari ɗi o waɗi to Afghanistan udditgol école aji hikka noon tawaka hen rewɓe sukaɓe rewɓe lycéen kame collégien kala keddima galleji men woni école privé kame public kala oɗo saaha ala kala debbo janngowo hen ngam toon to Afghanistan musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen na wonno kabaruuji garandena kikiɗe hannde oɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiramen.